Dar stay be you demo, mi déplace comme ya ko suudu dem information. Alors c'est la jabi haray mi wedi on nani. Yandi haraw yigitade kala ko andi don mun biti don fema ko andi nela. No e wali ndira da ko gon. C'est la jabi. Nane da pita mon fo sala jabi na. Mi al mi andalo ala ko suudu mais bay mi andi e wali ndira da ko gon nan. Awa nyalla ja. Ah, merci beaucoup. Ah, te jude ande on. Kambe ko be fala ko tout. Ko be fala ko tout. Encore. Oui. Aja tu. Ça va? Ah oui. Kon waay. D'accord. Mais ricorda? Bon, ku joon mari quoi, ku joon mari. Oh. Comment ça va? Ouais, ça va, alhamdulillah. Kon waay ñami? Nangu. Ouais, ça va. Kerja tu? Tadi base? Non. Mi ngo programme don ma binandi. Fena nan. Programme. Ko ibla ka mo ngarda do. Ma binda mo. Mi ngo jibini la njoni. So programme mo la to. Min ko mi fala ko ya yilto ka mo. Hande ka wonden do. Enen ni do to wata jom min dite. E wata yawde yide goddo go. Mawbe go. Puma dewgal hakkunde men hare no dagi. Mi fala ko ya yilto ka mon hanga ma be famutino so famutirali min hare ella la hare alla mu yalla woni jombindire ko mi fala parce que mi giti ke do mi tawi fayda problème mo burte tuoni Wata jombindir ko mawbe am ben tawaka sayi min kad wadi ko mo wadi no ko fiino be tawire non mi wadi rigori parce que lan andi mi wona taka ndir suudu don ha min e mabbe me yewta be famala afami lan andi to zasimi iwitom be sanza ide be arta kam wiidom ko wadi asimi wiitom na fi bonki ma goddum lan andi ko mi neebi wonde don ko mi neebi wowlude ko mi neebi dum tarbondirde mabbe be jabata ko mi yaali ko donc mi lan andi wata jombidirde nan non tawaka il faut que dum do wada sa fala dum don haysi ma pinal wala andi to utar kadi be tawtayle ka wontum be andi mi yalti kande suudu don be dabbe tayra ha be nan ngi be tawtina mais en tant que be tawtali ko mi wi ko mi ala wotude Allah ya pas de problème min ko dum ma pinno la parce que pari ma pini la mi jide ke min tun mi jide ke min dari ko tegi fum tabi mu satti seda quoi on fu satta an acci dan tunge ma Allah ya pas de problème ni be fama ko mi ko ma ya pas de problème yo la yare yego to yow ya den to mo seeda oh man anyami no ngapa mi ko ci yo na way no gore juma Mama. Ah, ya yo Filipe yo ndo. Ah, pakuya. Awa. Kuya jong. Ko kuya jo ngati yake. Natana. Mimi. Hare ko mi woni biro jiwomo imi mo fala jobbude. Woni non balde. Woni fayda lewru min natana. Mi nyaali jiwangon so ƴawru mi yanda so joldu mi yanda mi naadi juude koyde mi jilli ha mi ronki be holli lan photo kambe tigi woni kambe tigi kanko tigi eyo kambo tigi ay min ala ko min goto lando biro parce que ko golta ko bawmo non kam ci to yeso kono woni mula tagore jango fijo ala ko mi hanale min yo teppo ju wolni ma biro ki min est ce que o jo kanko ma mako be famundi ben famodira pes bawmo biro bawmo min woni bilandi ke est-ce que kanko ma mako ben famundi sakko min wara be jommi des amis no weltana parce que mi goddo ministre woni ki tagu video go be yobde ko mabbe wata won den me dira ko ne mo mi sikki dey na on do yitu murdi do ma wadum fiji gon do mi ali gore jong ala ko mi hannaari mo kanka angi da mari hakke billahi ala ko mi ala o ni lan terti man jokki ajo an wala yide men ta jokki programme jam fiyo mi ali mo wala jabo min mo soni problème kanko jo joni en jawata me bo e ko mene wondi ala ko mi hannaari mo woli mi joldi mi jawri mi woli ala ko mi hannaari
wallahi ala ko ngola walla ko hiyatalan ɗo mi ani an tigirɗande ɓiɗɗo bajjo momi jogui on mutanalan hara mi anda honto woni ko titti solution min ko min tan ɗo ɓiro so woli o jaɓali waɗe sari on hakkude moɗon joni noon ko honto mi wawata ñiwgol ɗum min halnemo kanko ɓe anda ko ɗon ɗon juste mais la wawi ɗumannade wowlanmo innami min biro kajji base kala kamen fotti menen ɗiɗo ko wallahi mi sogoyemo ɓiɗɗo an on si goɗɗum kadi heɓimo hay sida faala goɗɗo dewgal na yo marudo na yo yaadu nokku bonodo kono ɓawo waɗiri ni min kadi mi hollaymo on ko jeeyaɗo noon na futti si Allah jaɓi walla yande bobango miɗo hoolo janggo kadi mi hewti mi ala rokkude mi ala sikkude mi ala ha problème biro déjà baɓe makko ɗo ɗo woni ɓe salli ɗo on ɓeeɗa binne ka furbireji baɓe makko mi wawa yandugol ben makko min mi yahay ha ɗon kadi ka mawɓe makko ɓen yeyi woni toon ɓe par ce que min mi wolimo alaji ɓuɗe wadde affaire gore yagal mi sikkude min ko jalousie na jalousie noon anda goɗɗo alamo ko nafadamo ko few ko ɗum woni gore yagal min mi halnemo mi yiiɗi joni awa jarama bobo an Allah waɗu barki e ma nani haray miɗo halfini e ma janggo kadi mi hewti kama nyambe ono yali kwa bandi nyali mahamiruki yoti mahamiruki alafa ni daraja bandi sikudianga yo rekwa no mi halanti anantaja batako mi halanti anantaja batako yoti mahamiruki anda ko minen anda ko mi futikiri kam siki ko problem monde hore ma on ko mi fala evitande makko mi alaja bu yoti mahamiruki innuma ya terto kunju minima terto kunju woli mi insist achiti gode masabu kunju ajo ki programme sabu kunju ala jabude ala famu biro makko gonani do min ala ko be ala wodo de sabu adi awle badde ko go plende mabbe de décidi billa wala wo be de hakuni ngala be de plende contre teju de décidi oni fempre fi programme ko min kalide déjà ko min ke intention mabbe parce que kambe ko fukum no wado go plende min sibo wadi plente hora sabu kunju ndo hare to ngila to nyima fionu ganji anda fi makko andi fi makko de anda fi makko billa sanda fi makko ta dum andi fi makko min go dum min andi fi makko boy billa tan anda fi makko wallahi mi anda ko min anda fi makko na sama o yalti kamabe ko min tan wala yawde kamabe mimi ani mo de pine min ma est ce que kunju no d'accord kan ko parane makko be indala non ko giggol ma dum doy dum do min woni mako problème na dabande hore ma jokku golle ma an terta kunju avant tout c'est le travail d'abord goddo ko tuma yuda pi mbudi ma ni nyama debbo yiddo ma cilani ko fenani jokkuda terto kunjum sa jabi fay makko décidi fi magoy min goy mi anda fi kunjum billahi be décidi fi ma man yeye min mi anda fi jum na ma yeye ngon fay on décidi fi makko de ayo be décidi non ko sila andi fi makko be décida ne ko be yeye o mi anda fi makko min go andi ko no de min ay sey dalande kadi quoi gasi affaire mi wallahi gasi c'est min be nangi tabe min go so ko talan ko mi worki min kadi goy mi anda fi billahi dandi accu hal gollum mi anda o be yida non min la way marde goddo kame hawli mo ko mabbe mi anda fi on programme ton man yeye sa yeye man yeye selu yore wala ko min mako man yeye selu jum ko hala mo yo hotu naka an woni in yo hotu no ngama naka ko sama woni ni da aka an woni an kadi c'est bon naka an woni non c'est bon naka an woni naka an woni jaram de mai da ya ala alhamdulillah ala to yetulalla yo atiyake atiyake inshallah ko jawona tana awa hande debbo wadi debbo nenejo yuma fayde to o ari do imo lando fi biddo makko jiwo onno wi o kati basen ka ko kono ni wo da andi fi biddo makko o ayi ton a inni a faala joggude biddo makko mi anda a faami o inni wo yo ndaru piiji din fo wada feere ne mane fop no yaltinira biddo makko nattamo ha ko tuddamo ko woni mo sina dum ko wallahi makko billahi o yafota o waday ko mi jang sa andino ko problème falda lan créande ko masibo falda lan adda ko galle do ha hande mi yaali sharia yota ƴetta ɓiɗɗo makko natta jonnita